video men hande do ko larani TikTok. Ware onon himbe je do publia video ha TikTok. Onon TikTokere ngare haddo. De dey inshallah mi holla non aro wada TikTok aro publia video ji amma a anda TikTok do yerdi video ji aro publia na ko TikTok yerda video mana man malla po a anda tema aro hosa video godo fere wara lowa ha nder konte ma don pat hani tokka nder konte do ay ha alara to woli video goddo je wonay dum video mara TikTok bloki dum hari dum dillugo pat aya itta video majum mi hollete deki ne arta lara konte mara ngado yamdina ko nga yamdai enonom hollete bo ne a heftirta video ji man jar publia do kan lalle TikTok do yerdi video ji na ko TikTok yerda video ji majum kuje diddo mi hollete nder konte mara je TikTok amma daru sibu video ro hatima mi watante video na ya lara na heftirta jamu konte TikTok mara be soyinde jamu konte TikTok mara ngam majum tokkam der video rega fudam haragare tal lara ha Facebook abonu like partage eno non ha YouTube eno non ha TikTok ko mara ha jon abonu on partage on like and then on yaha on captura de ne holli non konte modon majum don wara on yerbana ma commentaire photo majum mi lara e lallay konte modon no yamdi to konte ayam day bom holle na ta to kawo ina konte mara amma dede ittugo video ta tay video goddo na dum video mara ha konte mara na watta ita video man do kam hollete nder video ro majum tokkam nder video re ga fudam hara gare bis salam ta jite abonu go be partage go be like go mo moron be ter Abdul Kadiri Abubakar andiraro be Fasaha TV ngam hebtugo konte TikTok maro yamdi be yamday sawara na sandir application maje TikTok man banani ana sandir application maje TikTok sai amunya sedda mabbitante bana habi goro to mabbitani mala halle satti fa profil Ronaldo Cristiano nda profil haddo wara nasta profil kana si profil sai hosa dilara me matto betati ha do didi tati do tame unji tati man sai hosa wara nasta parametre setting and privacy kana si setting and privacy lawal arande on gol midi hollugo wara dabita har wani sport hatteru mala non tefa dum ni to en tefi dum haddo warata nasta har wadi help center tanasser wadi help center waddante banani to waddanma banani sa lara hado ay ha sera alara hado wadi safety center haddo sa nasa safety center to anasti hatton sai amunya sedda wadan recherche banani to wadi recherche timmini waddan ma haddo sai wara nasta account status haje premium do nasta hatton to anasti hatton sai amunya sedda wadan recherche to wadi recherche timmini waddante banani alaram be windan ma haddo your account is in good standing mana wi go konte mara do mari sembe do yamdi sosai haddo ta alari alaran kungel do wadini bana hundere verte don dan wirni sedda wadi kungel do ko wadi ni do don hollata konte do yamdi to konte ma yamdai bo alaran be windante rouge kuje bindi fere rouge konte mara wala yamdai do on lawol arande on ngala tabitinta konte ma do yamdi be yamdai lawol ngala tabitinta video ji mara jaru publia don labi wonai video je do mari virus TikTok yida kanyu bo en yaha mi holle na watta a lori bawo a nasti profil mara banani ara lara har wadi TikTok studio to ala raidum hado ara nasta hado anasti hado alaran halis hado alaran dar wadi TikTok studio ndadum be alama ko el goddo be alama étoile haton sai amema haton to amemi haton sai amunya sedda waddante banani to waddanma banani sai a jipa les don ayanu do wada recherche ni bawo to timnol ko recherche waddante dede bindi je habigo waddante haddoro to timnol ko recherche alara ara nasta hado account check sa nasta ha account check anasti account check alaran waddante bana ay habigo dum habbi waddugo do waddante banani majum alaran don konta dabitana ma video kala je woday pat be itana mala to haddo be holli kala video jam do publia pat video man on TikTok do yerdi video man e bom hosay video go don publia ha content ta tawi je mada nan dai be banani a hosa wada capture d'écran a yerbana gal commentaire inshallah mara mi holle ne a wadata itta video je a tawi wonay do lawol pat min holle lawol gola tokkoto itta video majum a capture banani tan sai nasta commentaire video je do man do je do wara joto ando nasta ha der commentaire man a hosa a yerbana photo majum a windanam hales man do a tawi konte mada woday e to a tawi konte adon banani man ma hosu capture a yerbana fu man a hosa windanam an kam konte mada tawi do nandi be je am de no mi tawi pat inshallah ton tawi nan dai be je mi warante dabare mi holle na wo inirta video ji mada
warta himɓe ɗon laara ɗum, e bo vidéoji ma warta ɗo dilla viral, himɓe ɗon laara sosai, ɗon layka, aɗo heɓa bo visibilité. Ɗo on sirri je mi holla non hande gal TikTok. A captira tan dedei no a laari konte man a tawri ɗum pat a yerɓana gal commentaire majum, photo man a hosa a yerɓana. Inchallah marante dabare mi wo'inane konte maɗa to a tawi ɗum woɗai, e to a tawi ɗum ɗo wodi bo ɗo falillahi alhamdu, amma funi habdu a captira a yerɓana ma commentaire mi laara dedei no konte maɗa woni. Inchallah nane ma minin kam min ɗo waɗa vidéoji ngam heɓa tabbitina kujeji moɗon joni ɗo ngaɗa har réseau be dedei jonde moɗon be téléphone ji moɗon on tawa ɗum ɗo woɗi sosai. Amma to a andi aɗo waɗa social media, miɗo waɗa vidéoji nden bo aɗo siiva vidéoji am, nden bo wala ko aɗon nafitoro be vidéoji am kam kanjum kam ɗum wala nafuda. Dedei ne a tawi konte maɗa nandai be je am, nden bo aɗon mari haaje heɓugo abonné en ko visibilité en, a tawi konte ma nandai be je am kam pat, ya wulolo matinam ha commentaire, inchallah marante dabare majum. Inchallah en laara no en waɗi en wo'iniri konteji meɗen dedei kujeji men je dokkutinira je réseaux sociaux. On kofnama, on gettama, on gelanama hayroji ɗuɗɗi. Ta yejjite abongo ha konte Fasaha TV ngam heɓugo vidéoji fere-fere je yeso.